assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jaynderi moɗon weltare min dañata e huccide e moon e kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccide e moon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗon mboɗo saw holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof addande won ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi hande noon ene jeeya ko ɓuuri tengtude hen hakkude Mali e tan Union africain ɗum ɗon noon ma en gartu hen saabu nani jayndel ɗi banggue dawrugol kadi nani e nder jayndel ɗi ma en gartu hen kono match meɗen hanki wone nani e nder jayndeli ɗi gudditiren jaynde Dakar Times oɗo subaka hande arti tan sanction ji walla mbiyen kuule pawaɗe e dow Mali ɗum noon CEDEAO fawi ɗum e dow Mali wiide tan yo guure ɓamidi walla wambiɓe e tan CEDEAO foof guddan dame mumen Mali ɗum ɗon noon saabi Sénégal kañumne wima rewe ɗeɗon koyɗe ɓe mbi noon so Sénégal naati hen ma won ŋakkere ɓangal muɗum ɗum Dakar Times dawri hande wiide tan Sénégal ene jogori ŋakkude ko tolni e milliard uji milliard uji temedde ɗiɗi e capanɗe joyi e tati ɗi ganduɗa amo foti yette omo jogori wasde ɗum kadi jiiɗani e milliard uji nayyi ganduɗa ko milliard uji nayyi tonne uji marchandise natoji hakkude Sénégal e Mali e hitande foof ɗum ɗon noon ɓe mbiye hitande 2018 hakkude Sénégal e Mali hitande foof ne nannannoy temedere e capanɗe jeenayyi piccal milliard heɗo joni noon mbiyene hitande 2019 ene tolni e milliard uji temedde ɗiɗi e tati piccal nayyi ko ganduɗa ene naata e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ene foti woppitede hakkille nani e nder jaynde Dakar Times caggal Dakar Times garen e jaynde Vox Populi noon dawri hande tan kañumne ari e hakkude Sénégal e Mali so frontiére uji uddama ko jogori jibinande leydi ndi ɗum ɗon ko darde CEDEAO woni tan goomu joguindu kamɓe ardiɓe leydi wonɓe toon ɓe mbi tan noon ɓe mbi ko oɗo saaha kamɓe ɓe ponno ko ɓurde ƴewde yette ɗum ko ganduɗa ko kañum woni intérêt population manama kamɓe malinaɓe ɗum ɗon ɓurno aɓe udda frontiére uji saabu so frontiére uji uddama ko askano ɓurata tinde ɗum mo ganduɗa kadi addi hen konngudi muɗum woni Alpha Blondy saabu kañumen anda kala ko ganduɗa ine faye banggal Afrique mo heewi sutude hen konngude makko ko wiide tan oɗo sanction hollita tigui ko France kañum jeeyi Afrique naɓe ha joni saabu ɗum ɗo foof ko wombade ɓe dow France saabi ɓe mbaɗi ko wayni kaɓe nanga mo ganduɗa kamɓe jiiɗi nguru kamɓe kadi jiiɗi gonki kamɓe jiiɗi ɗo ɓe goni aɓe paway mum e kuule ganduɗa ala ɗo fawi mo ganduɗa kadi addi konngudi wi tan ko wayni ala ɗo fawi woni Moubarak Lo kañum wi tan ko Sénégal ene jogori tinde no fewi so tawi uddi frontiére uji mum hakkude muɗum e Mali banggal gartam ma tan dañ ko ganduɗa ko caɗele kewɗe ɗum ɗonne yooɓi goppite hen hakkille no hannirta ni ɗum woni konngudi Moubarak Lo e nder jaynde Vox Populi kaggal ɗum ne ɓe gari kadi ha joni e victoire mo ganduɗa Sénégal dañi ɗum e tan hakkude mum e ɓe ganduɗa kamɓe goni Namibie oɗon victoire noon weeɓano kono ɓe keeɓi ɗum ko ha joni tan koye oɗon victoire kamɓe jaynde L'Observateur ɓe gari e oɗo subaka talata hande kanko Henri Camara o suuti konngude faade hen wiide tan ɗo joni yete yimɓe potani darade tan e wiide ko absence uji saabi ko wayni saabu hay goto fotani fadde goɗɗo gam wadde ko foti wadde ko kanko Papal noon o wi tan ɗo joni banggal yete leader walla ne foti ƴettitede tan ƴeeweno waɗirte kanko ɓe mbi Diaw Baldé Keita way tan kono lampa ñifɗo e oɗo saaha Bouna Sarr noon ɓe mbi kañumne banggal muɗum ina heddi no fewi Boulaye Dia kañumne hollitani ko fonno hollidde ko kono kanko Sadio Mané yaltini Sénégal e match o caggal nde ganduɗa kanko nanni oɗon but kanko Matar Ba goni jagode joguiɗo banggal coftal ɓalli leydi meɗen noon
amona to fati ko heɓani yaade toon saabi ɗum tan ko mataw banggal élection ji local ɗi nangguimo oɗo saaha ɓe garti kadi ha joni tan e banggal yete oɗo saaha ko yimɓe goni woni banggal campagne électoral e campagne électoral o kamñum oɗon campagne noon kanko Pape Diop oɗo saaha Mambay Niang ɓe mbi tan ko aɓene daari gam jamde lefol capital mo Dakar ɓe kolliti koye mabɓe kanko Diouf Sarr ne ɓe mbi tan ko o holliti hoore makko kanko ne caggal nde ganduɗa e totoɓijo ñalawma faade tan e campagne uji ɗiɗon ɓe mbi Mamadou Ndiaye Rahma kanko noon ɓe mbi oɗo saaha kanko woni tampere Kaolack ɗum noon woni koɓe gaddi e ndeɗo jayde ɓe mbi Thiés Linguére Kébémer aɓe tan kamɓe ne darima e hollidde koye mabɓe hollidɓe koye mumen ha tan waɗa losko woni woɗɓe wonoɓe jamaji ɗi ɓe mbi yete hewɓe hen so jeehi ha keeɓi retraite keɓoyta koye nder jamaji ɗum ɗon noon mbatta hebde kala ko addete toon faade sadaki ko way noon ɗum ne heewi addude dukoye haare e hakkude mabɓe ɗum ɗon nane nder jayde l'observateur caggal l'observateur garene jayde libération kañum noon ari tan oɗo subaka ko wiide Sonatel e Seka kamɓe oɗo saaha ɓe gonani e lawol saabi ɗum koɓe pawama milliard uji ɗi ɓe poti yoɓde kono noon ɓe jaltinani ɗiɗon milliard uji woɗɓe ɓe ganduɗa kay ina jogani copareje leydi meɗen woni Eiffage kamɓe noon wiya gueɗe ɓe jooɗi ha joni aɓe poti yaltinde copareje fanude ɗum e nder leydi ndi ɗum noon ɓe calima walla mbiyan ɗiɗon copareje yaltani ha joni kamɓe noon ARMP ɓe mbi maɓe porto plainte maɓe jaa cagga e yeeso lawol gam tan ko wayni ɗiɗo copareje ɓe jogani laamu walla mbiyen leydi meɗen Sénégal ina yooɓe kanko Barthélémy Dias noon ɓe wi tan CMS woni crédit mutuel mo Sénégal ina jogani ko ina foti wersude ko tolni million ji 53 piccal 5 commune makko kono noon ha joni ɓe bersani ɗeɗon koppareje ɓe poti nannude ɓe gari kadi ha joni ɓe mbi 3 point woni point ji tati ɗi ganduɗa Sadio Mané waɗi feere ha Sénégal heeɓi ɗum jeyde quotidien le quotidien gareten jiyon mo ganduɗa kanko woni kaynum gardiɗo leydi ndi Adama Faye kanko Descos noon fawe dow makko kuule caggal nde ɓe janoye lawol ɗum noon ko guila hitande 2018 wonno kanko noon mataw lawol yanino e dow makko kono ko fonno wadde ko woni yaltude walla ummade e leydi ndi ɗon ɗum laataki ha joni saabi kamɓe ɓe dari tan ɓe mbi ko wayni wona lawol kono noon kañum Descos wi tan ko mataw ko liggeyo leeli kono wonani wondemo walla ɓaɗademo gardiɗo leydi ndi saabi ko way noon Aboubacry Ba kanko directeur mo ganduɗa kanko woni média 6 média toon to diwan mo Guinée o wi tan exclusivité totteteɗo téléji ɗi saabi kamɓe e banggal mabɓe ina muusi hen ɗum noon banggal coftal balli ine anda so match uji ari woni ɗo e nder leydi meɗen e banggal goɗɗo exclusivité woni fo heewi tottede télé goto ɗum ɗon noon ko caɗele tan addata e nder banggal ngal ɗon caggal quotidien garene jayde les échos e oɗo subaka kañum ne ari tan ko hollidde darde ɓiɗɗo mo Bambali o woni Sadio Mané wiide tan kanko noon holliti hoore makko ha saabi o yaltini Sénégal e tan nguleki tigui wonno saabu dañino caɗele gam tan gagnade oɗo match ɗum saabi kanko tan Ela Diouf suuti konngudi makko e jayde les échos wiide tan ɗo joni tawde ɓe gagnima yoɓe mbaɗe félicité kono kadi ɓe payay banggue goɗɗo woni yete wadde feere noɓe mbari ha darde mabɓe ɓuura yuɓɓinede ko ɗum ɗon kay woni ko ganduɗa aɓe poti darade hene oɗo saaha caggal ɗum ko jayde las kamɓene monji natal barode meɗen Sénégal ɗe aɓe daari aɓe pobɓa kelle ɗum ɗon noon wiya tan ɓe gañi koye museki tigui ɗum saabi ko wayni noon mataw caɗele tigui ɓe dañno haade ɓe gagnade match mabɓe oɗo caggal noon nde ɓe pooli ha gayni kanko Aliou Cissé o wi tan ko oɗo
saha ɓe puɗɗori mataw koye museki kono noon maɓe mbaɗi en ko ɓe mbawi gam tan ɓurde farude yesso kanko Sadio Mané noon kanko waɗa homme du match o wi koɓe gagni ko aɓe mbaɗi ɗum ko mérite moɓɓe tan woni ɗon kanko El Hadji Diouf suuti ha joni konngudi makko wiide tan tawde ɓe dañi point ji tati ɗi yoɓe mbaɗe félicité Norma Mapelsa kanko woni coach mo Zimbabwe kanko no suuti konngudi makko wiide tan ɓe ngala sens ko ɗum saabi ɓe perti match o ɓe garti ha joni e tan ko fayi hakkude Sénégal e Mali wiide tan Sénégal jogori pertude hen wadde noon ko wayno yo garde ɗo leydi ndi micco hen no fewi gadduɗo miijo muɗum e banggal tan ko kewi to assemblée nationale woni tan projet de loi faade debbati gorkati calaɗo o wi tan koko wayni yoɗani hay lawol gotol e nder leydi meɗen Sénégal. Jeyde Le Soleil ko hen paɗen Le Soleil on noon arti tan e victoire mo ganduɗa Sénégal dañi ɗum wiide ɓe dañi ɗum kono koye caɗele mawɗe ɓe dañi ɗeɗon oɗon victoire ɗum noon saabi kanko Aliou Cissé ha joni o yuɓɓini konngudi makko nder jayde Le Soleil kanko tan wi e jayde gendire nde gaɓene paɗa hakkude Sénégal e Guinée gam kadi ɓe ɓuura wawde hollidde koye mabɓe ɗum ɗo noon woni konngudi kanko Aliou Cissé e nder jayde ndeɗo nde ganduɗa ko kañum woni jayde gendire Le Soleil kamɓe noon aɓena toon to Guinée kamɓe baroɗe aɓena toon to Cameroun kamɓe baroɗe leydi meɗen Sénégal toon keddotoɗen ha joni to diwan mo Cameroun e jayde stade kañum uddata damal mon ji ko Sadio Mané e tan équipe muɗum walla mbiyane wondiɓe muɗum ɗum woni natal baɗagal ngal ɓe kolliti ɓe gañima ɗum kono koye caɗele tigui eɓe gañi oɗon match wiide tan Sadio Mané ɗum woni laabi 6 omo nanna but e coupe d'Afrique wona but mo ganduɗa yete ko but cohlanoɗo ɗum ɗon noon nani nder jayde nde ha joni ɓe garti tan e hakkude Égypte e Nigéria ɗum wonata ko hande e oɗo ñalawma ko ɗum dañata ɗum wonno komin gaddanno on e roɓɓindu jaydeli meɗen kañum uddata jaydeli ɗi oɗo subaka garene banggal gongal woni ko ɓuuri tengtude nder banggal faade fait divers walla mbiyen gueɗe rendo ko joni joni won nan ɗon ko ɗum wonno tan komin gadda noon ko ɓuuri tengtude jaydel ɗi uddi tan e ɓoore wonde hande noon payeten ko banggal caggal leydi ko wayno diplomatie hakkude Sénégal e Mali walla mbiyen tan Union africain caggal nde ganduɗa ɓe ndendi kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe daari wonde yete CEDEAO hande kamɓe noon ɓe tan daari ko haaƴe junggo Mali oɗo saaha ina anda toon to Mali noon woni toon ko gouvernement de transition oɗon gouvernement noon daariɗo toon oɗo saaha mataw tan koɓe kalduno ɓe daraki hen ha saabi kamɓe noon ɓe mbi oɗo saaha goto foof jeeyaɗo e CEDEAO yo hollu caggal leydi Mali kanko Mali noon o salaki ɗum saabu o wi kala toɓe noddimo maɓe noto toon yete ha saabi so ambassadeur moɓɓe nodduɗo ambassadeur mum e leydi mum fof kamɓene ɓe noddita ambassadeur mum e leydi ndiɗon ndi ganduɗa ina wonno toon yiyete ko way noon noon ina wawi mataw wasde e nder leydi walla mbiyen e nder Afrique saabu hande so ƴewama ɗo e leydi meɗen Sénégal kanko Moubarak Lo o haali ɗum kanko ngal ɗon banggal o wi tan banggal gartam leydi meɗen ina jogori yete perdude koppareje ɗeɗon koppareje noon ɗe ganduɗa leydi men ne jogori pertude ɗum ko faye milliard uji temedde ɗiɗi ko rewi ɗum ɗon mbeɗa sikki tan ƴewde e banggal gartam ngal oɗon e ƴewde kadi intérêt ji population ji ɗi ganduɗa ko population ji ɗi Mali hakkude Mali e Sénégal way kono yimɓeɓe fof ko gotum saabu hande mataw malien ji hande ina ndesi sénégalais uji mataw kadi sénégalais ji ganduɗa ina ndesi malien uji ina goni ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe
ene goni toon to diwan mo Mali wadde ɗeɗon leyɗele noon ha Guinée ko noon ha Gambie ko noon ko leyɗele ganduɗa enen fof ken gotum saabu sa yeehi Mali ma taw toon ɓi Sénégal gonɗo toon gara ɗo e Sénégal kam a andata ni a ƴewata neɗɗo ni ha mbiya ko malien walla ko goɗɗum mbiyata tan ko Sénégal najo ɗum ɗon noon yo woppite hakkille no fewi ƴeewe e banggal gartam ɗam surtout ko ganduɗa ene wawi addande ɗum ƴeewa e banggal intérêt population ji ɗi wasa ƴeewede tan wone intérêt ji ha saabo neɗɗo ine addane caɗele ine addane ko ganduɗa ete caɗele ɗe so ari fawata ko tan e dow gardiɗo leydi ndi ɗon saabu gardiɗo leydi ndi ɗon so memi poos makko kala ko ganduɗa woni caɗele makko ama wawi joƴƴinde ɗum walla fewnude ɗum ha feewa kono noon mo ganduɗa yakori koye commerce muɗum mo ganduɗa yakori koye jolde avion yaaha arta mo ganduɗa ɓesgu muɗum nan ɗo Sénégal mo ganduɗa ɓesgu muɗum nan toon to diwan mo Mali yo ɓeɗon yoɓe miijo ɓeɗon haade ɓe ƴettude won hene décision ji ɗum ɗon yiyete yoɓe goppiti hen hakkille haade ɓe ƴettude won hene décision ji saabu kamɓe ardiɓe leydi ɓe won caɗele ganduɗa hande finde haccito walla finde wotto ɓe dañata ɗeɗon caɗele wadde noon liggotoɓe gam nanna e nder galleji mumen ɓe ganduɗa gouvernement yoɓani ɗumen ɓe ganduɗa jakori ko finde law dawa arta jooɗo e palace uji mumen liggey enen goni ene dilla e banggal commerce ɗum ɗon yoɓe miijo hen saabu hande conteneur uji garoji Sénégal camion ji nanna ɗumen nder Mali ɗum ɗon ko ɓiɓɓe Mali naɓe jeeyi ɗum ɓiɓɓe sénégalais ɓiɓɓe Sénégal naɓe liggoto hen yoɓe goppiti hen hakkillaji no fewi saabu ko cate ganduɗa ko cate jajɗe ɗe ganduɗa sa memi ɗo ma fatou sa ummima toon e ma artuga te fo tan ko hakkude Sénégal e Mali yoɓe goppiti hen hakkille no fewi no fewi no fewi soɓe ƴetta won décision ji yoɓe gardin population ji ɗi yoɓe gardin intérêt général ɓe mbasa tan ƴewde intérêt koye mabɓe saabu ɗum ɗon ne wawi gañde leyɗele ɗe kono kadi ne wawi gañde ɓiɓɓe leydi ndi surtout noon ɓiɓɓe leydi ndi ko ɗum ɓuuri won dañde importance koye ɗi konngudi gudditen roɓɓindu jaydeli meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye heɗonoon e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Ibrahima Thiamban.